Awa gasi jooni, assalamu aleykum, jamaa julɓe. Haray kala marɗo lanndal ko yowiti o bayaana ɗo, haray o tino waawi waɗde *61, ko ɗum woni étoile 61, e ndaara si ustaasuɓe ɓen waawa en jaabanaade ɗo yogaaɓe, inchallah. Awa jooni lan udditande adiiɓe waɗde ɓen ɗo. Ko lagol fii salligi on, parce que no inni, saƴƴugol paykum maa boobo si tawi no bonna salligi, ko ɗum mi faalaa on lanndaade. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Haray min ber ko mi yii kon, ko boobo mo ñaamaali ñaametee mokoba, mo saƴƴi on ɗon, haray salligi on bonaali. Awa. Si tawi noon Ceerno, si tawi noon ustaas ɓe goo no jenti, ɓe tata no anndi, haray no anndi ɓuri ɗum ɗon, haray laawol ngol ino udditi, ɓe waawi lanndagol, ɓe ɓeyditana en. Haray meɗen torii ɓe wata ɓe accu, mi yana e binndi. Awo. Donc, haray si wano paykun, si tawi o ñaami kon ñiiri, wano ko ñaameten kon, haray hay sa saƴƴi mo, hay salligi. Ko ɗum mi nani. Min kadi e juuɗe jannguɓe men ɓen. Awo. A waari ko ɓeydugol faamugol ɗum ɗon, ɗe woɓɓe no inni bonnata, woɓɓe kadi on ti ɓeydi faamude jooni. Merci. Jazakumullahu khairan. Yani yo Allah yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude. Amin. E njoddiiji ɗi. Amin. On jaaraama. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Sayko Mama Saliou, no alaa toon no hayfi? Alhamdulillah. Ah, no weltanike on Ceerno en haray. Ko Ceerno Amadou, Woobaam toon. Gotira Jayla o, Abdou Gadir. Ah, ok, ok. Ɗon e jam? Kono no hayfani on toon? Yettude Allah. Ah, mi weltanike on fota fota, yo Allah on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude, accida en hambo e juuta. Haray ɗo on hiɗon aransude jama on moƴƴa moƴƴa. Haray hiɗen ballal. Ɓay yo Allah on hawrindin e saaba nafoo. Amin. Haray ko yettugol ɗon ɗon tun, haray ɓay en wayri humpondirde. Naam. Haray miɗo weltani on ɗon onon e hajja en kadi, waɗɓe ɓen ɗo programme, ɓay ko kamɓe yiiraa ɗo ɗe. Koye maa kon ko Bambi yiiraa ñale, haray min weltanike ɓe kamɓe kadi, Allah on yoɓɓe ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Amin. Amin. Ok, haray min wi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam wa rahmatullah. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On yiire jam? Alhamdulillah. Ɓe on jaaraama, ɓe on weltanaama moƴƴa noon. Yo Allah ɓeyde wallude. Accide hamboya juuta. Amin. No wondani e jaman ɗo nafaade moƴƴa, moƴƴa no, moƴƴa noon. Yo, lan jogii lanndal ɗon wano fiyo juulgol safe witr, o anndi won hara ko jemma on tigi juulirta, ñande gollirta. Jooni si tawi woni on tigi ɓe subaka on kadi ko toon tawata on tigi. Si tawi on tigi safe witr on waɗe darɗe ɗiɗi ɗon, darde wootere nden habbo han fewndo ka subaka watta nden ɗon ɗon won sa ruƴƴa ɗon ɗon juula subaka on. E si tawi woni haare on tigi ka jemma, ko jemma gollirta, si tawi woni gol juule toon nde tati kala. Si subaka on hewti kadi programme subaka on. Ara ko noon lanndal ngal. Merci. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Haray safe witiri on, o gayno ɗon geeƴe, ɗo waawi mo juulude. Hay si on hiiray, hina problème. Ok. O inna yo nennu wano senndindirgol ngol, ko si o tigi heɓay feere immagol juula jemma. Jooni noon, onon hiɗon gollirde jemma, on heɓataa feere. Fii honɗum? Ko hadis arɗo mo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, waɗee darnde julde mon sakkitore nden wajjere nden jemma. Ko ɗum ɗo waɗi si tawi buy no senndindirde, fii si o tigi heɓay feere immagol jemma. Jooni onon ko jemma wonɗon liggorde. Si tawi noon woni on anndi o waawataa naafugol, o yon juulu futuro on, numa kan geeƴe, waɗon safe witiri, ɓortoron. Ok, awa. Awa, jooni en faami. Jarama buy, Allah ɓeydu moƴƴingol ngol, acciden hambo e juuta. Amin. Sadio no jentiɗo. Haray ko ɓe maakani en ɗa, ko adii kon taw haray mi jarni ustaas en, yo Allah yoɓ ko ɓuri moƴƴude, waɗa barke ɓeynguureeji ɗi. Onon kadi haray mi weltanike on, onon jooɗaniiɓe en ɗon, tawata hiɗon, hono se wallitaade en e fii faamingol en diina ka. Jooni haray mi lanndal anngal ka ɓe yewti fii riba ɗa. Donc haray, wano woɓɓe no lanndo, toujours lannde inna wonndema, on tigi si tawii no waawi ñawlaade, On no wiyetee suudu, hoɗa e mum, fii ka ɓeynguure mum wona. Jooni noon, hara ɗum ko leyɗe wonɗe gaa ɗen, ɓay haray ko banque lanndotoɗaa, haray ɓeyna riba no e muuɗum. Haray ko honɗum Lislaam yewti e fii ɗum ɗon? Si aɗa waawi ɓannginande seeɗa. Mi anndaa si ɗon jento qanat Iqra kenen. No, mi heewaa jentagol ɗum ɗon. Ok. E ganndo meɗen wowɗo yiilagol e aduna on, himo inne Cheikh Abdallah Al Maslah. O lanndaama ngal lanndal ko fuɗɗaangal lanndeede e ɓer jannguɓe ko mi nani no jaaboo kon. Ɗum ko wano homɓe, wano Cheikh Ibnu Uthaymin. E mi yi'aali ɓe koy, kono hilan jentoo yewtereeji maɓɓe e programme no inni Nurun ala Darb, ma ɗum e Su'alun alal Hatif. E ma ɗum wano Abdallah Al Mutlaq, ma ɗum wano Abdul Aziz Ibn Abdallah Al Cheikh, mufti on, ma wano mawɓe wano no Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz. Ɓen ɗon fof muɗum ko inni riba on ko luttuɗum, ko riba ko yo tigi woɗɗito. Jooni noon na fii o tigi no Europe ga, haray fii mo ma porif ka ɓeynguure makko wona, ko be o ñawlo riba. So tawii na ɗum ɗon haray Allah no ittiti, kono o ittita. Naam. Eyyo, o ittita. Wonɓe waɗde ɓen, eɗen tori subhanahu wa ta'ala yo Allah ruttu ɓe ɓerɗe. Wallahi mi alaa wolde gonɗo, kono goɗɗo soodi suudu, kamen woni ga, kono ɓay anndi ko riba o yeeyiti ndu. O tori Allah yo Allah yaafo mo ko ukki e muɗum kon. Hina wona dalil non ukkorgol riba. So tawi ko ɗum ɗon goɗɗo inna e jooni kadi, min kadi la mari ɓeynguure ɓiɓɓe jeeɗɗo, ɓiɓɓe jeetato, haray lan hattonjini o towal yo mi yaw mi ñawlo njanal. Neɓata goɗɗo inna bon lan hattonjini ɓeynguure ɗuuɗunde, jooni mi waawata yoɓangol ɓe fof muɗum yo mi ñawlo haa yo ko yaafoto. Si mi yewtiri non. Kono faamora, la, yaltirgal alaa e hoggo ngo. Riba on ko luttuɗo riba ko en woɗɗito. Eyyo. On jaaraama, jazakumullahu khairan. Allah yoɓ ko ɓuri moƴƴude, waɗa barke ɓeynguureeji. Amin. Mi lannitora aya Qur'an, ay Allah daali, "Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya min riba bi shart in kuntum mu'minin." Ko onon yo gomɗinɓe, hulee Allah. Ndaare de, ko onon yo gomɗinɓe, hulee Allah. "Wa dharu ma baqiya min riba." Selee riba. He? "In kuntum," si tawi on laatike, "mu'minina," ko gomɗinɓe. Naam. A, ɗo on faamike, on jaaraama buy. Haray sey ñande heɓoyɗon feere o, so waɗani on mawdu ɗon, haray yimɓe waaway naftorde moƴƴa, parce que yimɓe buy no falji e muraadu ndu. Gasi, wa billahi tawfiq. Inchallah. Eyi. Awa, assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, Oustaz Mouhammad Alpha Paris. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Naam, a Oustaz no jentiɗo. E jaabol ngal kadi. Assalamu aleykum, hara ko min? Onon tigi. Assalamu aleykum, Oustaz. Haray miɗo weltani on moƴƴa battere yewtere nden. Haray mi tandi laawol kisal ñande o ɓe juha yo. Si tawi ko ni wonɗon juhireede. Haray min wonaa lanndal ko par rapport e ɓe lanndiiɓe ɗo fii riba on wonɓe Paris ɗo ɗen. Naam. Haray Oustaz on jaabike ko noon tigi, alaa fof ko ɓeyditee hoore ɗon. Haray karamokooɓe ɓen kay no jokki moƴƴa, hiɓe jaabaade fii mum, haray mi faala ɓe tun yennude. Miɗen ɓuri tamƴinaade ɗo no gasa men waawoyay heɓude ɗo banque ji. Hara ko banque ji ɗin ɗi sooda e cuuɗi ɗin, ɗi yeeyta yimɓe ɓen, hara riba on alaa e mu'un, hiɓe wi'i men ɗum. Men anndaa noon si no selli. Donc haray men ndaaroyay fii mum, si men humpitike, haray men humpitay musiɓɓe wonɓe ɓen Paris ɗo fof, inchallah. Jazakumullah. Haray ko hollitugol on fii mum tun, inchallah. Eyi. Haray miɗo weltani on batte yewtere nden moƴƴa, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Haray meɗen jenti on kadi. Haray assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Oustaz en no jentiɗo. Aw. Salamu aleykum, Oustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Hara min ko Fatimata mi wiyetee, ko Belgique mi woni. Awa. Min lan marɗo lanndal haray fii ko ñawlagol ɗuma portooɓe ɓen. Wano ɗo mi arda e am, ɓay hari ɓe yeeyude ni ordinateur. Ɓe inni kono on tigi no waawi ñawlaade hitaande nden yoɓira seeɗa seeɗa. Kono ko on tigi yoɓata kon haray ko prix ko ko wona yeeyeede kon. Ko on, ɗum ɗon on tigi yoɓata haa lanna. Hari ko wano 299 ni, ɓe inni. Ɓe inni noon jooni hara lewru be on tigi yoɓay 30 euros, 30 euros ni haa timma hitaande nden. Haa timma lebbi 10. Hi, o 12 on. Donc, si ɓe inni ko 299, donc, ko lebbi 10 on. Ko joni mi yoɓayno kunde. Ah, ko 399 kam ɓe inni ko yeyete noon. Ko mi yeggi to. Ah, 399. Ko joni mi wonno yoɓude lewru ɓe. Ok, 33 euros ɓe inni jooni ara lewru ɓe mi wonno yoɓude. Si tawi ɓe inni o riba ala nder ton, pas d'intérêt, haray problème ala. Kono ara miɗo aran ɗo yeeso ko mi heɓuno ɗuma yeeso fii mum ko ɗum ɗo. Hari ɓe inni lawo riba e ala e mum. Jooni si mi ƴettiri kun ɗum ɗon, ɓiray kun 33 euros e nder lebbi 12. Jooni noon min aroy haa ko howti wano lebbi 10 ni, mi yeggiti ñande ko ɓe inni ko kamɓe ƴettata, ko banque an lewru be. Saka noon kamɓe ɓe waɗi le 6, chaque le 6 ɓe ƴettay. Ñande goo no lewru goo ari jaka mbuuɗi alaa ko compte ton. Naam. 6 on ari tun, ɗi ronki yahude. Jooni noon wonoy ɗon balɗe, mi annda woni yontere ni ma ɗum ɗuma ni, ɓe addanoy la lettre, ɓe inni law o. O haray ɓe, honno mi heɓay, mi annda, ɓe yeggiti kono no ɓe sifino ko lettre. Min mi yehi mi tawa ɓe, min ni ko fii honɗum ɓe addani on lettre ɗon. Ɓe inni mi yoɓaali ndun lewru ɗon. Min ni wano honno, ɓe inni wo mi buɗɗi ari retard, haray miɗo duwa yoɓude 8 euros nder ton. On faami? Min ni, ok, jooni ɓe jonni lan, min ni kono mi wata gerdo, ɓe jonni lan numéro banque maɓɓe, mi ari. On anndi ko kamɓe wonno ƴettude ko banque an lewru ɓe, hara mi jogaaki ɓe numéro banque on. Jooni noon min mi ari heña nden ñande tun mi yehi mi yoɓoy. Ɓay ɓe inni jooni haray mbuuɗi ɗi woni retard wano balɗe 5 ni ma balɗe 10 ni. Yoɓay 8 euros nder ton extra fii mum. Fii ko ɗi leetani kon. Jooni noon mi ari mi yoɓoy noon ɗum ɗon haa mi gayni. Jaka noon mbuuɗi ɗin kadi ɗi yehiino. Ɓay woni ɗon balɗe ɗin mbuuɗi naati ko compte an, ɗi yehi directement. Ɗi yahaali date mo ɓe inni on, kono ɓay mbuuɗi naati ton ɗi yehi. Mi ari mi ndaaraali. On tuma min kadi mi yoɓi ɓe. Wontoy noon mi aroy noon mi yaltinoy resi, mi yii noon mi tawi mbuuɗi yehiino. Jooni noon mi yoɓaynoo ɓe ndu lewru darotoondu ndun. Ndu lewru ɗo ndu mi yoɓi ɓe laabi ɗiɗi. Jooni noon ko lewru darotoondu ndun ɗon ko ɗon men lannaynoo. Jooni nder mum ɓe joggitani lan haray 8 euros, ɓe duwano lan jonte, parce que min mi yoɓi 8 euros extra, ɓe ƴetti kadi 8 euros kadi ɓe yoɓi, ɗi yehino 33 euros feere e 8 euros kadi, on faami? Jooni noon haray 16 euros fof, ɗo, jooni ɓe duwa lan jontugol 8 euros e o 8 euros extra ɗon, haray ko honɗum wi'uɗon on ɗon? Ko haray miɗo mari riba nder to mi falju noon, mi falju accugol mbuuɗi maɓɓe ɗin ton. Ko ɗum waɗi golludugol e maɓɓe ngol no hulɓini ha. Kamɓe on, si waltii ɓe ɓeyday. Kono kon ko ɓe woni ɓeydude non woni riba. Ko ko faameten ko woni riba, ko Allah faala hiwgol ko miskino on. Jooni, ko honɗum naadata goɗɗo ñawlugol himo mari? O ñawltaako. Ko mo alaa on ñawlotoo. Jooni no ñawlo on no mari condition ji ɗi tawata ɗi moƴƴanaa ñawlotooɗo on. Ko ɗum ɗo waɗi si Allah inni riba moƴƴaa, wonaa wondema ko fii oɗaa tun, ko fii an kadi wata ukko, heɓoyaa problème. Oui. Jooni noon ɓe ƴetti ko riba ko hulno ɗon kon ka fuɗɗoode haa ka lannoode, ɓe waɗi ka sakkitorun. Hay si ko henne ro ko woni riba. Miɗo tori subhanahu wa ta'ala, on lande jannguɓe men ɓen Bruxelles. Mi alaa on wullintande oɗo ma oɗo, e ɓe ɗuuɗi nder ton Bruxelles. Oui. Jooni noon landeeɓe, ɓen ɗon haray no ɓuri lan gelaade fii muɗum. Kono noon yo Allah yaafo en toujours, woɗɗitoɗen kumɓe jeyi kun si tawi hino newi. Kamɓe ko ɓe faalaa ko ya faljugo ko tunni, ɓe rewna sariya maɓɓe on. Ko Allah ko faalaa yi'ude riba ko an miskiino on. Si a alaa e soodugol mbuuɗi, mbuuluru e guluuji 150, hara ko ɗum suudu yeeyete. Si a alaa mbuuɗi, si a yehi ka maɓɓe, ɓe inna ɓe soodante. Kono a yoɓay ɓe 180, ɓe ɓeyda 30. Anndi toujours ko an woni sonjaade. A alaa ɓe ɓeydaniima goɗɗum goo. Ko ɗum noon Allah inni jooni, he, dambugal ngal ko ceede ɗen ɗiɗi kala fermirte. Na yaaɗa memu, na yo oɗa kadi jonnu. Wa billahi tawfiq. Ala toon. Alhamdulillah. Awa, si haray min lanndal angal ko fii ka hajju. Naam. Jooni noon hajju ngun fawaaki mo alaa moyen. Naam. On ti mooɓindira ɗo, ko yarata kon hajju, ƴetta mbuuɗi yara ka meɗen Gine. Mi anndaa haray on ɗon si tawi Allah ñaawoyay mo kon no hajjoya, ɓaare o ƴetti mbuuɗi, o yaari ko famille makko Gine. Lanndal aranal ngal ko ɗum ɗon. Abu Hamza, si tawi woni ɗi o tigi waawata hajjoygol ɗin ɗon, o hajju, o yaari ɗi Lagine. Si tawi woni ko hajju ngon e hiwroyagol mawɓe makko ɓen, ko honɗum tawattoto ko yaw hiwro mawɓe makko ɓen? Naam. Si tawi non woni hino yoni ko hajjoya, luttina ɓeynguure ma ñaama e ɓaawo maaɗa, hiɗa waawi yaade hajjugol. Kono ko wona inneede ɗo kadi yaafo ɗo no gasa, mi raɓɓindini e yewtere hannde, mi profita ɗo, wonuɓe hella Yaman. Wonuɓe hella moggo Arabi Saudi on ɗon, ɓe tawata goɗɗo waaway seppugol, maa ɗum ƴetta mbaɗɗa teeri on muɗum, yaha maa e belo, yaha. Ɓen ɗon hajju no fawi ɓe. Waɗooɓe ɓuri 1000 kilomètres haa wano enen gaa, ko ɓee ɗo woni tawata vraiment haray no sattani fii. Ok, min ko Mamadou Aliou Bari minnete, ko Lyon mi woni. Haray ko fii ko riba mi faala lannditaade ɗon. Haray Oustaz no ɓeya lanndori non, wono jooni mi anndaa si Europe fof no anndi ko système no woodi ɓe inna Cdiscount. Menen France ɗo meɗen mari ɗum ɗon. Haray meɗen sooda piiji e mum moƴƴa non. Haray no woodi façon no ɓe fonctionnirta non, no gasa hara riba no e mum. Parce que si tawi wona ordinateur ma danki ma goɗɗum si no yeeyede, disons, 500 euros. Si tawi on ti ƴetti possibilité yoɓugol en quatre fois, ɓe mari toon ɗuma commission. On commission ɗon, ɓe inna, par exemple, ko 10 euros. O étude de dossier, c'est-à-dire ko commission maɓɓe on non, ɓe ƴetti 10 euros e majji. Fii yo ɓe ɗumanno, parce que y a des banques intermédiaires, kamɓe, normalement, ɓe henndoto mbuɗɗin automatiquement. Selon ko on ti waɗi ko recherche, ɗaɓɓiti fii mum, haray no woodi banque ji, ɓen non jonnay ɗo ni mbuɗɗin automatiquement, c'est-à-dire client jo wonaa ɓe ɗa woni yoɓude hannde kadi ko o banque ɗa, kono on ɗon banque ko virtuel. Donc haray ɗon miɗo faala si ɗon humpiti fii mum moƴƴa, système on no ɗumanorta non, si tawi on faami de, haray si tawi ɗum ɗon kontete riba. Haray noon ko ɓe innata ko commission. Ko ɗum, so on tigi no wakkili yoɓugol quatre fois ma 12 fois, wona ɓeeɗa no haaliri noon hitaande, haray on tigi yoɓay 10 euros ma 20 euros de plus. Ɓe inna ɗum noon ko étude de dossier, kamɓe ko noon ɓe innirta. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sallallahu alayhi wa sallam. No anndi, si en yiltike ka hadisaaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, Allah huɗi alyahuudankooɓe ɓen fii yo ɓe selu kose, ɓe yeeyi nebban ɗan. Ani miɗo arde e ko lanndi ɗon kon. Ko mi yiltoto woni hollugol janfaaji maɓɓe ɗin. Ko ɓe hollu ɗum ɗaa, si tawi woni ɓe anndi julɓe ɓen huli, ɓe perda woni client, ɓe sansa innde nden. Menen kadi kamɓe woniri gaa, hino woodi ko innetee abonnement. Si a abonike, ɓay ɓe anndi fof huli abonnement ko kara han buy sortori ka justice e ka huusiye ɓe sortori. Jooni sa yehi ɓe innete na abonnement, ɓe innama ko forfait. Donc, si tawi ko noon, ko no maakirɗon noon, ko noon ɓe woni gollirde jamaa on, e nder ko ɗaɓɓuɗon kon, hara riba no nder ton seeɗa, fanɗi ba, ɗuuɗi ba, fof muɗum ko riba ko yo tigi selu. Si yo tigi alaa e wonu ko mo alaa on woni ɗon. Hay si ko occasion soodu, si hewtii ɗon, hino woodi yeeyayɓe occasion, wano eBay, maa ɗum wano Amazon, maa ɗum wano Kapaza, maa ɗum wano Deuxième Main, o tigi sooda. E ko tigi sela, innugol ƴetta e hesum, tawata riba hun gokkun hino nder ton. Wallahi ko fii hoore ma. Ordinateur on, ma téléphone, ma ko ƴettuɗaa wo, hiɗa ñawloo ɗoo suudu, a wonataa e mayru hitaande, waalɗaa maayɗa. Allah lettiroya ma ɗum. Ko no yewtiri non, la yamutu fiha wala yahya, ma khalidina fiha abadan, ka nder yiite. A wuurataa ngurndan fotuɗan, a maayataa. Allah lettira ma fii suudu ndu ñawliɗaa, a wonaali e mum hitaande. Si ko téléphone, ma ordinateur, téléphone on fusire, ma o wujje, continue a yoɓugol, Allah letta ma fii muɗum ñande wo ñande ka qabru maaɗa. O tigi selude ko ɗum ɓuri mo moƴƴande. Jazakumullahu khairan e recherche mo waɗɗon on. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Hajja en ɗon waawi feƴƴinande woɓɓe? Naam, ɗo mi udditan woɓɓe ɗon, Oustaz, woɓɓe no windani men ɗo, ɓe faala landaade, kono ɓe faalaaka landaade kamɓe tigi. E ko sonnaajo inni wo wondema kanko wo o jaɓaali pendant hitaande wondugol e moodi makko e mbaldi. Wo cause on non ko tawde wo moodi makko juulata. Moodi makko wata, o juulata lewru fayda fof, e nder lewru ndu fof ko wona e wo yontere ni o juulata. Wo moodi makko kadi o hoorata suumaye haa o lanna, o hoora kene, o acca kene. Wo jooni non o landike divorce wo kono ɓe accordaali divorce on, ko honɗum o duwa waɗude? Hombo accordaali divorce on? Ka ɗum ɗon o humpitaaki. O wowlaali ɗum ɗon, ko ɗum ɗa tun o windi, o inni o landike divorce, mais de divorce n'est pas accordé. Gasi. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. E ganndo meɗen mo tawata Arabie Saoudite, ino tawni mo e ɓin innete ɓen Al Allama. On ɗon ɓii ka o heɓa, ka o heɓi hakkille ko janngugol haa ka o feƴƴini ɗon 99 ka ko 2000, Cheikh Muhammad ibn Salih Al Uthaymin. O inni wondema goɗɗo landike mo ngal landal ɗon e barnamij no inni Nurun ala Darb. Kala jogiiɗo noon wano téléphone hara ko tactile, si ko Play Store ma App Store, mo waawi yawgol ɗon, si mo waawi janngugol arab on ndaara, o télécharge Fatawa Ibnu Uthaymin. Ibnu Uthaymin inni wondema ko yo debbo on lando moodi makko cergal si tawi woni gorko on juulata, wona e wondu e keefeero. Ko ɗum ɗon mi mari min kadi ko mi jaabo, ko mi nani Cheikh Uthaymin no jaabo, na yo wondu e neɗɗo mo juulata, keefeero. Ɓay noon no yewtiri noon, o inni o landike divorce on accordaaka, kono o winnditaali kadi. Donc, haray ɗon noon, si tawi ko moodi makko inni waɗata ma o ko famille on, ɓay men anndaali ɗum ɗon, ko so winndutuno kadi men annda ko honɗum woni. Ɗum jooni en annda. Ko toriɗen moodi makko, ko toriɗen moodi makko, ko yo juulu. Ina debbo woni juulande. Ko yo hooru, ina debbo woni hoorande. Ko yo ɗofto Allah, na goɗɗo woni ɗoftanaade. Allah tagiraali en no yewtiri no, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun." Wo mi tagiraali neɗɗo, mi tagiraali banaada e jinna, si wonaa fii yo ɓe rewan. Mi faalaaka e ɓe arsike am, faalaaka e ɓe ñammina. Ko mi woni arsikoowo on. Ko moƴƴani mo ko yo o juulu. Si tawi woni debbo on etike reweteeɗe ɗen fof muuɗum, nde o jaɓaali, himo waawi tortagol hoore makko. Han kadi ina e juuɗe gorko on woni. Ko e jannguɓe men ɓen juuɗe maɓɓe woni, ina e juuɗe gorko on. Déjà, si o maayi, si o maayiri non, o haanaaka juuleede. Si o maayiri non, o haanaaka surreede e qabru julɓe ɓen. O haanaaka surrireede no julɗo surrirtee non. Ko yo jase ngayka, no mummunte liɓirtee non e ngayka, ko non o haanaa liɓireede. Ina yo surre e qabru belɗe, e julɓe ɓen sakko o letta ɓe. Sabu no nde mo lette hara ɓe to no anndude. No waawa kawtal bonngal. Wa billahi tawfiq. Ɗum ɗon ko gorko mo juulata on woni ɗon wolde fii mum, honno? Fii makko mo woni wowlude. Si o maayi, o na yo juule, na yo surre e qabru julɓe. Wona yo surrire kadi no julɗo surrirteno. Awa gasi. Jooni mi udditande woɓɓe kadi. Ɓe numéro mum sakkitori 8830. Assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi. Ah, kono no maakete ɗo e ko on to won ɗon, Ustaz no jentiɗo. Min ko Fatimata, mi wiyete ko Londres mi woni. Mi faalano lanndaade tele ko ɓe maaki ɗon, ɓe wiya ɗo piiji ko en wattanta yila. Wano innugol ko Allah e oo ɗo, maa ɗum ɗum ɗo. Min noon, a faala lanndagol wa si tawi goɗɗo wi'i, mi tuubanii Allah, mi tuubanii on, si tawi no dagii. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sallallahu alayhi wa sallam. Min kadi mi mutaaki ganndal, kono mi yi'aali hiɗen waɗde non. Mawɓe men ɓen e yiiriiɓe fewtugol ka Nelaaɗo yamiri goɗɗo tuubankaariijo. Ko toro mo yaafuyee. Ɗum ɗon mi yi'i. Kono innugol tuubankaariijo, ɗum ɗon mi yi'aali. Mi nanaali kadi jannguɓe men ɓen no wowla Nelaaɗo no yamiri goɗɗo yo tuuban goɗɗo. Ko Allah tuubantee. No iniri noon ko Alqur'aana, ko, "Ya ayyuha alladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha." Ko onon yo gomɗinɓe, tuubee faade ka Allah, tuubu buye moƴƴo. o yaafano on bakkatuuji mooɗon. Kono tuubanee goɗɗo hiɗen waɗude non. Ko non tawrɗen mawɓe men. Si paljol no nder ton, ɓay paljol no nder ton, yo Allah yaafo ɓe. On jaaraama ngal lanndal mooɗon ɗo. Kono non haray Nelaaɗo ɓe yamiraali haa han yo goɗɗo tuuban goɗɗo. Jannguɓe men ɓen non no jenti, ɓe waawi ɓen ɓeyditande. Haray ɗo faami, to on jaaraama buy, Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Jazakumullahu khairan. Ayya. Assalamu aleykum. Ɓe naatirɓe ɗo, numéro maɓɓe on ko 3336. Ko Maymuna mi wiyetee, ko Amérique mi woni. Naam, Alhawi no jenti. Awa, Oustaz en. Assalamu aleykum, Oustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullah. E moodi, yewtere mon nden, hinde foti, hinde weli jentaade, no laaɓi foy, hinde foti moƴƴana. Yo Allah yoɓ on ko moƴƴi. Amin. Awa, ko mari ko mi lanndoo ɗon, ko fii ka julde. Hiɗon anndi wonde wonkii kin kay haɗa o ko ɗon ki yaarata. Wonde aɗa ko juulugol ko, non no concentré a ɗon haa wona seeɗa hara ay, ara on tigi yaltiin. Non tigi non honno haqqille ɗen miijortoo non haa yiltitoɗaa ɗon kadi. Ko honno woni on no bakkat ko woni e ɗum non on kadi? Yaha yilto on quoi, parce que aɗa anndi haɗa waɗde a yaltii a anndaa. E nder julde nden? Hii, e nder julde nden. An tun miijo hoy koye wonde sa inni Allahu akbar. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sallallahu alayhi wa sallam. Wonaa onon tun mari on problème. Min o la mari ɗum, alaa mo alaa ɗum ɗon, si wonaa mo Allah dandi on ɗum ko hombo, wano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. E ñande goo, seytaaniiru arno bonnugol ɓe julde. E, bon, ɓe nangi ndu, ɓe ɗeɗɗi ndu haa ndu yoodi. Ɓe inni, ɓe maaki wondema, si wonaa, ɓe maaki wondema, si naa ɓay mi annditi, ɓe toraare du'a mo Annabi Sulaymana waɗunoo, mi haɓɓeteno ɗo haa bimbi yimɓe ɓen fof ara yi'e. Ɓe accitiri ndu sabu ɗum ɗon. E, ɗum ko aya no ari e suratu Sad, "Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di." Donc, Allah okkoran laamu ngu a okkorta hay gooto ɓaawo an. Ñande goo wondiɗɗo maɓɓe, ko ɗum innetee sahaaba, e, o inni wo Nelaaɗo nde miɗo juula, goɗɗum aray sowinsinammi, ittanmi hakkille ɗen naɓa nokku goo. Ɓe maaki, ɗum ko seytaaneeru inneteendu Khinzib, ko non ndu innetee. Donc, ɗum ɗon wo ko yo tigi, e, moolor Allah, seytaaneeru ndun wo wuttira ka ñaamo, e, nde wootere wuttira ka nano. Attoro ka ñaamo? E, wuttira ka nano, hara wasi goori wutta e gokku tun ni, ka ñaamo ma ka nano. O, ko goɗɗum e muɗum, ne? E, kay, ka nano. Ok, ka nano. Ok. Ala koynugol tun, auzu billahi, ka ko honno woni te janngata ɗo? E, auzu billahi mina sheytani rajim. Ok. Eyyo. Si tawi noon mi falji kadi, ɓay neeɓi ko mi wayri ndaartugol batte muɗum, haray ceernooɓe men ɓen no tora ɓeydi wallitagol o tigi. Kono noon ko ɓe maakiri noon, ɗum ɗon ko seytaaniiru inneteendu Khinzib. Ko noon ndu innetee. Ok, on jaaraama moodi. Lamar kadi question gooto, miɗo waawi lanndaade ka ɓe yimɓe no kellayni? No waawi lanndagol. Ok. Ko fii ɗi honno, fii affaire banque ji ɗin kadi. On anndi ɗo fayde sa golli ɗo, haray buuɗi ma ɗin fof ka banque woni. E on wonde no wona haa ɓe jonna ma wano 10 cent, peeni hoy hara ɓe yoɓitata ma, wattata ɗon tun hoto fii tuuningol tun. On anndi? On tigi yehi ɗo lanndike ɓe, si ɓe waawata wonde hara ɓe yoɓaali on tigi fof ɓenni won ɗon ko ɗuma quoi. Ko ɓe waawata changugol ɗum ko système o woni. Eyi, ko ɗum woni fii ɗum ɗon kadi, parce que ko yo tigi ƴettude. Jannguɓe men goo no inni, e, ina ya accan ɓe mbuuɗi ɗin. Wonaa ya gollitirɗi. Ko ya ƴettuɗi okkitira, anndu a alaa baraaji e hoore majji kadi. On faami? Ii, mi faami, mi faami. Ko yo tigi yaltin mbuuɗi ɗin, na yo accan ɓe ɗi ka banque ton. Jooni noon, si o tigi yaltinii ɗi kadi, ko yo jokkitir ɗi. Yo taw o tigi habbo baraaji e muɗum, parce que ina kanko jeyi. Ok, jooni no, si tawi noon ɗi ɗuuɗaa noon, a ɓeytay goɗɗi goo, parce que wano ɗum ɗuuɗataa hay seeɗa intérêt on. Kano woni yoɓude intérêt on? Ber ko woodi ko jonne ber ɗum ɗon. Ok. Si tawi noon on itta e zakka, ɗum ɗon kono Islam yamiri noon. Ko tuuni kon, ɗum ɗon ko yo ngittu. No waawa si on tawi tuukun e hoore ñaametee mon koye ƴettu ɗum ɗon haw kon. Voilà, ko wano noon. Ɗum ɗon ko tuukun e hoore jawdi mon laaɓundi ndi. Ko yo ƴettu haw kon. Ɗum haw ko gonngol ko ƴettugol jonna goɗɗo goo, hara habbitaaki baraaji. No gasa hina thanks, inna way, no problem. Kono ya anndu a alaa baraaji e majji. Awa, jaaraama, yo Allah yoɓ on ko moƴƴi. Jazakumullah. Jidda, minen faala janta ko ñande o ñande. Yo Allah newin. O landoto ɓe laawol kisal, ɓe bayanaaji buy no ka YouTube jooni. Ah, ka YouTube woni, ok. Awa. So mi lantoto. Jaaraama. Sa ɗo mi udditan ɗo woɓɓe kadi no addi ɗo landal, ɓe inni wondema, wonde hara o ti moodi makko hara o waawata heɓude ɓiɗɗo. Jooni noon moodi makko wo landoo mo, si mo waawi yaade o heɓoya nokku goo o arta, maa ɗum o yaha o pilaasa boobo o arta. Wo ko honɗum yewtuɗon fii ɗum ɗo? Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ko ono yo jama, Allah daginanaali on, Allah waɗanaali on moƴƴere e ko harminani on kon e muɗum. Yiltiiɓe maaki wondema Allah alaa lekki ki Allah cippinaali, ñawnaare nde Allah cippinaali lekki mum si wonaa mayde, ñawnde. Hino woodi noon woɓɓe ɓe tata no sattira heɓugol. Jooni noon Allah newinanii en janngu men ɓe hella ka science e ka médecine, ɓe waaway ƴettugol e gorko on, hara ko moodi makko tigi, waɗa e sonnaajo on, o waawa jiidagol. Si ko ɗum ɗon, problème o alaa. Kono yo sonnaajo on yaw waɗoya nokku goo, hara ɓen ɗon ɓe natti en ka jaahiliya. Ma ɗum nannditi e ko Shi'aaɓe ɓen innata kon fiwata, ɓeyngu maɓɓe waɗu ko boni e ɓaawo maɓɓe, yo yaw ka kawtal maɓɓe, o yaha o wona ton, o waɗida on non zina. Donc ɗum ɗon alanaa gorko on yo innu debbo on yo yaw o ndaara so heɓoya ɓiɗɗo nokku goo. Ko woodani mo, ko yo yaw ka médecin ji on kanko, ɓe ndaara si ɓe waaway ƴettugol e makko, e ɓe waɗa e sonnaajo on o heɓa. Mi wowlana en starɓe meɗen, e starɓe, taminu starɓe meɗen, starɓe wano yimoowo no Canada, mi alaa wowlude innde makko. Moodi makko ino joginoo on problème. Ɓe ƴettu e gorko on, ɓe watti e sonnaajo on. Alhamdulillah, hannde ni ɓe jogi fande o ɓiɓɓe tato. Yo ɓe gerdir non. Si tawi Allah muuyaali kadi yo heɓu ɓiɗɗo, yo o muñño kanko gorko on. Si tawi woni debbo on no waawi yondinaade hoore muɗum awa. Si tawi naa ɗum ɗon, wonaa min yewti, ko jannguɓe men ɓen. Himo waawa tortagol hoore makko, o yaha ka o heɓata ɓiɗɗo. Kono noon, so tawi woni kadi ko e sonnaajo on woni, ko yo o muñño, si gorko on no muññi, yo ɓe wondu. Neene Aisha, ñande goo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ɓe lanndano, ko hombo ɓurɗaa yiɗude e tagoore nden fof? Wo ko Aisha. Wo e worɓe ɓen, wo baabe makko. Donc, neene Aisha, ɓe heɓaali ɓiɗɗo. Ko ni Allah muuyiri. Woɓɓe Allah okkora ɓe worɓe tun, woɓɓe Allah okkora ɓe rewɓe tun, woɓɓe Allah jillana ɓe, woɓɓe o ronka ɓe okkorira e fus e muɗum. Haray ko tigi muñño. Ɗon ka rewɓe ɓen, wan ka worɓe ɓen, Annabi Iisaa alaa ɓiɗɗo. Haray ko tigi muñño. Ko kodduruye Allah. Wabillahi tawfiq. Salamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko Alfaajo naani ar lanndal an ngal lan naali. Ah, ok, Abu Hamza. Gasi ko ka riba haa jooni. On anndi ka wonɗen ɗo e ɓeɗa ɗo facture, ɓe na facture on sa yoɓii mo d'ici le 30, haray ko ɓe winndi ka facture ko yoɓata, kono si feƴƴii ɗon, ɓe waɗi rappel, ɓe ɓeyda e 5 euros, ɗin ɓe teɗɗen non. Tawi hara alaa ko itta yoɓa. Yo Allah dandu en ñawlagol. Allahumma amin. Si mo alaa ko sifa ɗii ɗoo sonjaaji heɓata, ko ɗum waɗi si Allah inni riba moƴƴa. Nde ɗa yoɓa on 5 euros fawtiiɗo ɗon, ko ɓaya alaa feere. Ko ɗum ɗo Allah suti, o inni riba moƴƴa. O harmini, ko kanko harmini. Donc, nden ɗon ñaawoore, si tawi woni o tigi addanaama, o alaa feere, si tawi woni ko be o yoɓa, si tawi na ɗum ɗon ko be ɓeydo ɗon, o yoɓa, o toro Allah si bakkaatu no nder to yo yaafo mo. Naam. Eyyo, min ko ɗum mari ko mi jaabo. Ano so tawi ustaas men no ka ligne, ɓe waawi en ɓeyditangol. Assalamu aleykum. Mi udditanii ɓe ɗo Oustaz Mamadou Alpha. Mi anndaa noon si ɓe artu ma hari si tawi ɓe faala noon yew ɓeydutude seeɗa. Awa. Naam. Assalamu aleykum, Adja en. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko Oustaz en maaki kon ɗa, ko ɗum tun fala ɓeytude, ko ɓe maaki kon no selli ken, fii telen makka sonnaajo windan ɗon ɗa, ɗen fii cergal ngal ɗa, fii hakkunde makko e moodi makko ɗa, fii angal julde nden. Si tawi woni hara ko ga o woni, nde ɓuri tamƴinaade ga artiiɗo lanndagol fii divorce o, ko pooɗay haa kono ɓe waaway jaabagol. Kono ɓay tun haray ko julɓe ɓuri tamƴinaade ko fii telen makka mawɓe ɓen taw ɓe ɓurata dolnorgol. Mawɓe men ɓen Afrik, si tawi ko toon ɓe okkitiranoo, maa si tawi mawɓe maɓɓe ɓen no ɗon. Amma noon si tawi woni hay mawɓe maɓɓe ɓen Afrik waawaali jaɓude, kamɓe ɓe waawi lanndagol gorko on ɓooragol, hulu, ɓooro, ɓe ɓooro junngo makko. Ɓe ndaara bel ko oya ɓe jommbirnooɓe, ko teŋirnooɓe, o jonnita ɓe kamɓe e makko, ɓe waynondira. Haray ɓe waawataa wondude e makko, hara o juulataa, parce que ɗum Lislaam harmini, yo ɗuma ɓe musiɓɓe men, ɓe kawtalɓe men ɓe juulataa, yo ƴettu en enen juulooɓe. Alors, haray fii telen makka julde ɗa ɓe sonnaaɓe lanndinooɓe ɗum, Oustaz on jaabike ɓe ɗon kadi. No woodi defte senndindirɗe fii juulooɓe ɓen, hiɓe waɗi ɓe martabaaji nayi. Hiɓe waɗi martaba arano ɓen, ni ɓen ɗon ko aasim, ko jumpuɓe. Ɓe waɗi martaba ɗiɗaɓo on, ɓen ni ɓen ɗon muhasab, ko hasiboyteeɓe. Ɓe waɗi martaba tataɓo on, ɓen ni ɓen ɗon mukaffarun anhu, ko hafranoyteeɓe. Ɓe waɗi martaba nayaɓo on, ɓen ni wo ko ɓen ɗon woni mo aaya Qur'aan o wacci, qad aflahal mu'minuun. Aaya arano on, ɓen ni ko neɗɗo juuloowo, hara o salligaaki, maa hara o anndaa farillaaji julde, o anndaa sunnaaji julde, o anndaa mustahabbaaji julde. On ɗon ɓe inni o ko aasim, ko jumpuɗo. Hikkitiiɗo on ɗon ko neɗɗo juuloowo, no ɓe maakirnoo noon naanen ka bayaana net. So o wii Allahu akbar, ko hatonjini mo, ko hombo o ñawli, ko hombo ñawli mo, ko honno o heɓirta ɗuma, ko honno o gollitirta piihoy makko koy. Ko ɓee ɗoo ɓe inni ko muhasab. Oo ɗoo e arano on ko aasim e ko muhasab. Ko ɓe Allahu tawi ɗon daalani ka Qur'aan, fa waylun lil musallin. E bone woodanii ɓen juulintinotooɓe. Amma noon no Hajja en maakiri noon, si on tigi wii tun Allahu akbar, o fuɗɗan miijitaade, o anndito hiini, o duwaaka yaltude ka julde, o doga, o artira haqqille makko ɗen ka julde. Ko on ɗon ɓe inni karamokooɓe ɓe inni fa huwa fi salatin wa jihaadi, ko kanko e seytaane woni piirude. Ɓe inni ko hasi kon on ɗon ko mukaffarun anhu, haray ko ɗum ɗon tun nayaɓo on, on ɗon ko mo annduɗen on fii mum, so o wii Allahu akbar, haqqille makko ɗen no ka julde, haa o gayna, haray himo anndi ko honɗum o juuli, himo anndi farillaaji julde, himo anndi sunnaaji julde. Ko on ɗon aaya Qur'aan on ɓuri mantude, ɓe inni qad aflahal mu'minuun alladhiina hum fi salatihim khashi'uun. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Meɗen salmina ustaas en, meɗen weltanii ɓe moƴƴa noon. Haray alaa fof ko ɓeyditte hoore ko ɓe woni kon maakude. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama onon kadi, Allah hokku baraaji ɗi. Naam. Ala, toujours en anndi ɗon, ustaas en fii ka hajju. Ɗum waɗa ko fii ɓe musidɓe men wonɓe ka men Lagine. Eɗen jenti. Allo, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ustaas on. Jaaraama toon. Mi nanii ɗon maaka fii Imam Shafa'i, ko hombo e maɓɓe? Ko Muhammad ibn Idris ka ko hombo? Ko adii ɓen. Nala toon. Alhamdulillah. Ok, ko question ma ɗo ko namni to fii ka tema ka hajju. Naam. Haray ko fii ɓe musidɓe men wonɓe ka men Lagine. Naam. Wonɓe gollande compagnie ji, o anndi ka men ton, sa gollande compagnie ji ni. Compagnie ji ɗin choisay hinde ɓen a tel nombre de personnes, ɓen no hannde hikka ɓe suɓaama ko naɓetee hajju. Hara noon ɓe suɓi o alaa kamɓe, gamɓe ɓen kamɓe biruuji ton, marɓe ɓen moyen. Ɓen ɗon compagnie woni suɓude ɓen na fii ɓe neeɓini gollidigol, jooni haray ɓe suɓi ɓeeɗo kaari, ɓeeɗo hikka ɓe nawa compagnie fadi ko ɓeeɗo remo ko ɓe hajju. Jooni noon hara ɓen naɓa ɓe ɗon hajju ɗo, ɓen no mbaɗa moyen wiyangol hoore maɓɓe. Jooni hara ko honno, hara ɗum noon dagani ɓen noon ko naɓe hajju, hokkiiɓe mana mumen ka, haray ko honno ɓuri moƴƴude? Wallahi, haala mum kan no taƴutude. Si tawi mi faami landal mon ngal, ko faalaaɗo yaarde compagnie ka, ko faalaaɗo yaarande hoore mum? Ko on tini compagnie ji ka men Lagine. À chaque année, ɓe choisay nombre de personnes ɓen na compagnie na fawti ke ɓeydo hikka finaɓugol ɓeydo hajju. Ko woni waɗi ka men. Min ɓuy men waddi fi mum toon de. Ah, ok. Donc, ko ka société ka ɓe gollata, donc ɓe woni hajjinoyde woɓɓe. Naam, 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 naam. Kono noon ɓe waɗi no wara kamɓe golla ɓen kane bureau ji. Hara kamɓe on woni ɓe naɓude hajju. Jooni hara ɓen wona ɓe naɓude hajju ɗon, ɓen no mari moyen ko ɓe yaarana hoore maɓɓe hajju. Kono toujours ɓe habbito, ɓe ara compagnie o, ɓe anndi compagnie o naɓa ɓe hajju, ɓe habbito on sahi ɗon, sahi maɓɓe hewti ɓe hajjoya. Kono noon mi lanni, sahi ɗum no hara daganiiɓe, koɓe maɓɓe ɗon moyen tawa ɓe habbito compagnie ko naɓa ɓe hajju, ma ko no ɓuri moƴƴude. Si tawi hiɓe mari moyen no ɓe hajjiroya, ɓe duwaaka habbagol compagnie on hajjinoya ɓe. Déjà ko ɓuri ɓe moƴƴande, si ko ɓuri moƴƴude, ko hara ko julɗo yiɗanta julɗo ɗimo makko. No Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maakiri noon, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Si ɓe anndi ɓe mari moyen hajjoygol, ɓe mari siɗɗo mo alaa moyen hajjoygol, ara nun ɗum taw ndaaren hombo woni hajjinoyde. Ko honno o tigi heɓiri mbuuɗi ɗin? Ko ɗum taw duwaɗen anndugol. Est-ce que ɗin ɗon hiɗi hajjoya? Ɓay ɗen inna ko yo tigi ƴettu laaɓuɗi ka. Naam. Ina o tigi hippo jama on wullina buy, inna bon jooni en hajjinoya e ɓee ɗoo bakkatu men on montoriɗa. Martirtano. Ɗum ko goo. Ɗin mun ɗum si tawi woni ko compagnie wonɗo gollitirde mbuuɗi laaɓuɗi, woni hajjinoyde yimɓe ɓen. Haray ɗon hiɗen tori on marɗo moyen hajjoygol e mo gol. Goɗɗo goo o hajjoya, o ƴetta ɗum ɗa o hajjiroya mbuuɗi makko ɗin. Watti ɗon kadi o haana habbagol inna haa tuuru an on hewtoya. Est-ce que mo anndi ko arata janngo? Wa ma tadri nafsun maza taksibu gada. Goo wonki wo annda ko honɗum arata janngo. Oyi. Naam. Donc, himo waawa laatagol fure. Allah lannditoyto mo, "Hiɗa marno mbuuɗi. A inni a habboto woni haa ɗo ɓee ɗo hajjunoye. Min le miɗo okkor ma ko hajjiro, a hajjoyaali." O alaa nganto yeeso Allah. O alaa nganto yeeso Allah. Haray ɗon, naam, ara nun ɗum ko yo ndaare. Compagnie hajjinoyoowo on, est-ce que ko wonɗo wullindo miskiino? Est-ce que ko jawdi laaɓundi? Ɗum ko goo. Ɗin mun ɗum, si mo mari moyen, na yo habbo, o duwaaka habbagol. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ka ko Sayyidina Umar, o yaafoto, mi yejjiti e hombo e maɓɓe yowti. Mi tamƴini noon, ɓuri hoolaade ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki. Kala mo Allah newinani o ronki hajjoygol, yo maayi ko Allah yahudankeejo maa ko annasarankeejo. Mi anndi noon Sayyidina Umar waɗi taaliq e yewtere nden, ko Nelaaɗo maaki. Kala on mo Allah newinani waawo hajjoygol, o hajjoyaali, yo o maayu ko Allah yahudankeejo maa ko annasarankeejo. Ko ɓurani mo woye ɗin ɗon ɗiɗi. Allah lannditoyto mo si o hajjoyaali. Wa billahi tawfiq. Awa, jazakumullahu khairan, Ustaz. Barka lakum baraji. Jazakumullahu khairan. Mi uttani woɓɓe ɗo. Assalamu aleykum. Ɓe numéro mum sakkitori 7845. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Na alaa to? Alhamdulillah. Assalamu aleykum. Aleykum. Min ko lanndo a yaaro ko fii pellen kadi ko hajju ɗo. Naam. Par exemple, so on tigi yahii hajju, o artii noon kadi, imo waɗa piiji ko moƴƴaali, ko wona ni yaw jentagol musique ma amoya ma waɗa ɗi piiji ni, ko honɗum woni ñaawoore fii mum kadi? Jannguɓe men ko honɗum inni maande moƴƴere hajju on, ko yo o tigi aru o change. Jooni noon fii o tigi changeali ɗon e ɗon, hollaali e wawata innugo hajju ngun anndike jaɓike wo taw ko to Allah anndinoyta o tigi o jaɓi hajju ngun. Ina ko woɓɓe artata ɗo ƴetta lincun e danehun kun sooda ka marché, ƴetta ko ɓalehun kun taara ka hoore, yalta kala mo yi'i holla hajjoyi. Ɗum ɗon o anndi hajju makko ngun jaɓaama o to. Si mo yiɗuno, o inna ene ɓe noddu mo innde makko, ta ɓe noddu mo Alhaji ma Hajja en. Ɗum ko goo. Ɗin mun ɗum, fii hajju on. Fii hajju on, si tawi woni o tigi amoyay, maa ɗum o waɗoyay bakkatuuji e ko nannditi e muɗum. Ko toriɗen subhanahu wa ta'ala o, yo Allah wurtu mo ɓernde. Kanko kadi o toro Allah, o ɗuɗɗina innugol astaghfirullahi. Astaghfirullaha. O ɗuɗɗina innugol subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Woni kay hoore laawol, woni mo e nder train, woni mo e nder bus, woni mo e nder avion, ɗon kan haalaaka. Ɓay o tigi no sutii ka o woni dow ga. Kala ka o tigi woni, o ɗuɗɗina jantagol innde Allah, e muyɗe Allah o accay. O tigi watta immagol juula darɗe ɗiɗi, fuɗɗora non jemma. O toro Allah, yo Allah sansu mo watta mo moƴƴuɓe. Du'a no woodi hunjeteeɗo mo ka Citadelle Musulmane ma ka Hisnul Muslim. Allahumma hdina fi man hadayt. Ko on ɗon Nelaaɗo waɗirayno qunut. Allah fewnu men, tawna lan e ɓe fewnuɗaa ɓen. Wa afina fi man afayt. Yaafoɗaa men, tawna e ɓe yaafiɗaa ɓen. Wa tawallana fi man tawallayt. Yiɗaa men, tawna men e ɓe yiɗuɗaa ɓen. Wa barik lana fi ma a'tayt. Waɗanaa men barke e ko jonnuɗaa men kon. Allah okkorii ma hajju. O newnanii ma hajjoyi. Yo Allah waɗane barke e muɗum. Wa qina sharra ma qadayt. Dandu men bone kala ko woni yiilaade e ko wori ka leydi ɗo ko muuyiɗaa waɗay. Fa innaka taqdi wa la yuqda alayk. Ka woni ñaawoowo, a ñaawetaake. Innahu la yadhillu man walayta. On mo yiɗuɗaa yo Allah, on o hoyata. Wa la ya'izzu man aadayta. Toowata on kadi, e fii muɗum toowata on mo haɓuɗaa. Donc, on mo yiɗuɗaa, o hoyata, on mo haɓuɗaa, o teddata. Oyi, o tigi jannga on du'a hunjoo mo. Ka lannoode, "Tabarakta rabbana wa ta'alayta, nastaghfiruka wa natubu ilayka." Allah, men insinike ma, men tuubi, men ruttike ma. O tigi sakkitoro, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Haray min ko sifa ɗum ɗon mari ko mi waajo o tigi, ko yo o tigi ɗuɗɗin jantagol innde Allah. Ok. Awa, on jaaraama buy, Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Amin. Naam, ɓe baañam ɓen. Salamu aleykum. On ko ɓuri e moƴƴude, yoɓa équipe on fof ko hannde kadi ɓe ɓeydani en ɗo, ɓeydale moolanaaɗe moole. Vraiment, en weltanike ɓe, en jarnii ɓe. Haray noon toujours min miɗo humpa adresse maɓɓe on haa jooni. Haray Ceerno en haray toujours ɗo miɗo weltani on, jarni on moƴƴa. Haray adresse mon on o winndano e lan ka Bañan Technology Service. Numéro an on min ko 664 33 06 56. Ko on numéro an ɗon woni ka Viber. Haray vraiment mi weltanike on moƴƴa, mi jarni on moƴƴa no moƴƴa noon, so tawi hiɗon nande. On nande Oustaz en? No, aɗa yeeri o tiiɗo ɗo Fambul, aɗa yeeri yo. So who is Fambul now? Uh-huh. I go try let you get me number. Okay, help me. Help me, sir. Find way let you get me number. Hello? Okay, sir. Okay, sir. Okay, sir. You know I can speak English. En yewtino, on yejjiti woni haray lan iwro ɗon karamoko an Alhaji Cheikh Oumar Bari. Ɓe Basara ɓen. Okay, okay. Okay, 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 okay. Thank you very plenty. Okay, you can give me your number. Actually, I'm so glad. Vraiment, mi weltanike on moƴƴa, moƴƴa no moƴƴa no. Vraiment, mi weltanike on. Yo Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Haray vraiment, sugu ɗi mo haadaaji ɗi darsuuji, haray wakkilane en ɗi ɗo moƴƴa no moƴƴa no moƴƴa, yandi, yandi, yandi. Haray ɗum ɗo no mari nafoore moolanaande, onon tigi ɗo yiɗo nafoore nden, hara ko direct o yii lande ɗen no labira, on finino piiji ɗi woni e yaarude. Vraiment, mi weltanike on moƴƴa noon. So, haray kadi mi weltanike musidɓe men jentiiɓe ɓen e nokkeeli ɗin buy. Wa aleykum salam, on jaaraama fota noon, mi weltanike on moƴƴa, inchallah. Eyo. Awa, jooni ɗo mi udditande kadi goɗɗo ɗo. Assalamu aleykum. E numéro mum sakkitori 7183. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. A innde ma e ko on to wonɗo, ara Oustaz ene jenti on ɗo. On annditaali ko on de? A naam, lande landal mon ngal. Min annditaali. Hajja Aysatu, wonɓe London. Naam. Alo, Oustaz ene jenti on. Assalamu aleykum, Oustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullah. O, ngacce yaake. Ko lanndagol fii ittugol zakka on. Naam. Hara ko wano jelu on tigi si heɓi ittata zakka. Haray ko fii wano wa ɗum ɗon mi faala lanndaade ɓay. To woodi yimɓe goo hara heɓata ɓuri 1000. Hara kadi nde ɗum no hewta hara ɗum annike mara ɗi ɗon inna ko yo mi maru ɗon haa ronka ittude zakka, hara kadi wonno hara no haani ittude. On gayni lanndal ngal? Ii, e fii ka hajjuɗaa kadi jooni hara on tigi no faalaa heɓa mbuuɗi ɗin inna kañum alaa hajjoyde, hara no faalaa hajjinoyde neene mum si hajjoya, maa no faalaa hajjinoyde baaba en mum si hajjoya. Naam. Eey, ko ɗin ɗon mi faalaa lanndaade. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Haray jannguɓe men ɓen ko yewti en kon, immorde e karamoko maɓɓe mawɗo on, ɗum ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama. Haray nisaabu zakat, mbuuɗi itteteeɗi zakka ɗin, hiɗi duwa heɓugol hitaande, hara ko ɗi montant gooto on. Si tawi ɗi ɓeydaaki, hara ko montant gooto on. E misal, 1000 euro wona ɗon haa hitaande nden timma. Kono si tawi woni, ɓawti lebbi 3 ɗi wonti 700 euro, ɓawti lebbi 4 ɗi woni 400 euro, ɓawti lebbi 5 ɗi arti 800 euro, ɓawti lebbi 6 ɗi woni ɗa. Jannguɓe ɓen inni ɗin ɗon hitaande nden huuraali hiɗi timmi. Donc yo taw hiɗi timmi 1000 euro ma 1000 pound e misal. Kono non mi nanii jannguɓe men goo no yewta e Belgique ɗoo, wonndema ka o tigi heɓi 800 euro o, ɓay ɗum no foti wano wuluure dala. O tigi no waawi ittugol 25 dollar e nder 1000 dollar on. 25 dollar e nder 1000 dollar. Si ko 1000 pound o mari, mo waawi ittugol 25 pound e nder 1000 pound on. Si ko wuluure pound o mari, ɗum ko livre sterling on, o tigi itta 25 livre. Haray ko ɗum ɗo woni fii zakka on, si tawi woni mi raɓɓindinaaki e jaabagol fii muɗum. Amma ka hajju, ñande goo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe nanuno goɗɗo no inna, "Labbayka an Shubruma. Labbayka an Shubruma." Ɗo nganndi ka hajju, Annabi Ibrahima ɓay o darni, lanni darnitagol suudu ndun, ɓay na kanko atti ndu darnude. Ñande goo kadi en heɓoyay feere ko yewten fii muɗum. Ɓay o gayni darnitaade suudu ndun, kanko e geɗal makko Annabi Ismail, Allah yamiri mo yo noddu yimɓe ɓen ɓe ara ɓe hajja. Annabi Ibrahima maaki, Allah nanataa hito an ngon wonɓe ɓaawo ɗee pelle ɗoo. Allah daali, noddu ko mi woni yottinoowo on. Jooni non kala yahoowo ka hajju, ko honɗum o innata? "Labbayk Allahumma labbayk." Allah, mi nootike ma. Ko ɗum woni labbayka e haala Arab. Si mi noddi on ɗoo jooni, mi inni Mamma Salihu, ɗo tigi no waawi nootagol e inna labbayka, mi nootike ma. Ko ɗum woni labbayk Allahumma labbayk, Allah, mi nootike ma. Jooni non on ɗon o yehi, o yottinoyi innde mo hajjani on, o inni labbayka an Shubruma. Shubruma nootike ma yo Allah. Nelaaɗo ɓe lanndii, ɓay ko haala Arabu o wowli, ko kamɓe kadi ko ɓe Arabuuɓe, ko hombo innetee Shubruma? O inni wonndema ko siɗɗo makko mo o araali ka hajju mo ari hajjangol on. Nelaaɗo ɓe lanndii mo, ene a hajji wo o? Ɓe maaki, hujja an nafsika, hajjan hoore ma, summa an Shubruma. On tuma non hajjanaa goɗɗo goo. Kono e buy e meɗen, hakke ma tawi mawɓe ɓen duuɓi ɗin toowi, hinaa non ganto, si en waɗi, en waɗi. Inna jooni yo mi hajjinoy mawɓe ɓen ta ɓe faatu, ɓe sunii fii hajjoygol, hara ɓe hajjoyaali. Min kadi si mi heɓoyi feere mi yahoya e ma yo mawɓe ɓen atto. Hiɗen waɗude, kono hinaa ɗum Islaamu woni ko yamiri. Ko yamiri, kono ɓe yamirno non oɗa hajjoyi ɗo fii Shubruma. Hujja an nafsik, hajjan hoore ma, summa an Shubruma. Hajjoyi taw si hajjinoya, haray ko ɗum woni ñaawre nden ka Lislaam. Heddike non, si yimɓe ɓen no huutorde ma, si ɓe alaa huutorde, ko ɓuri e moƴƴande on ko ñentin sunna on. Ɓay ɓe maaki, "Faman raghiba an sunnati falaysa minni." Kala on yiɗuɗo goɗɗum ngo haray na laawol an ngol, haray o jeyaaka e yiɗuɓe sunna an ngon. Wa billahi tawfiq. Amin faami ɗo. On jaaraama buy albarka. Ka fii zakka ɗaaɗe, si tawii on tigi mari wuluure nden haa hitaande nden hewtiti, hara o ñaamaali ɗi. Naam. Hara ko 1000 pound. aray mo mari ɗi ɗon woni hikka e jombente, haa ko arata e jombente, ɗum aray woni hitaande. Haray ko ɗin ɗon on tigi no duwa ittande ɗin ɗon zakka. Jooni, si tawi tan on no newni, mi yewta fii piiji ɗiɗi. Ara non taw suɓagol jombente, ina ɗum bindi ɗin inni. E misal, si mbuuɗi ɗin ɗi heɓike e décembre, ɗi waalike haa décembre tawti ɗi ɗon, hewti kadi itte zakka. Na yo tigi inno habboto haa jombente aroya. Haray feƴƴi hitaande. Wona yo o tigi huulan kadi jombente inno ittugol zakka. Qissa jombente on, si Allah jaɓi en heɓiloyte ñande go en waɗa yewtere fii muɗum. Jombente, e huulangol nden ñan fii jombente, haray yaada e bindi. Ko yaadi e bindi ko e mbuuɗi ɗin heɓu hitaande. Si tawi ko janvier o tigi mari, janvier artoyo ko yo ittu. Si ko e mars, ko yo o tigi ittu e mars arowo. Si tawi no woni ko e avril, o tigi avril aroyo o tawti ko yo tigi ittu. Wona habbagol haa jombente. Yaada e bindi, wa billahi tawfiq. Haray noon ittugol ɗon kadi, 1000 pound on ko 25 pound. Haray ko ɗum o tigi hani ittugol. Ko ɗum woni nisa e zakka on. Awa. Jooni ka raɓɓindinangol on, sifanagol on no ittiron, si ɗon jogii 2000 pound, sende 2000 pound on laaɓi 10. Haray ko 200 waali. On 200 sendon mo laaɓi nayi. Haray ko 50 pound. E nder 2000 on ko 50 pound. Maa ɗum, si o tigi no jogii ɓuri 2000, yo calcul 1000 be ko 25 pound. Kono noon hiɗe ara fawoyeygol wano 300 ma 400 ma wano 600. Ko raɓɓinɗingol, si ɗa jogii 6900 ma 6600, ko ya sendu ɗi laaɓi 10. Ƴetta kun peccun gootun ɗon e 10 on, senda kun nayi. Ko ɗum ɗon hawri o, ko ɗum woni zakka on. Awa. Jazakumullahu khairan. Awa, on jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam, Ustaz ne jenti on. Ustaz ne jenti on. E landal ngal ko e sonnaajo mo yiidi e moodi mum, e haray si tawi ko farilla maa ko sunna, ko bee on tigi looto lonngal si yiidita e moodi mum e nder jemma gooto. Nela sallallahu alayhi wa sallam ɓe loototono si ɓe yiidi e sonnaajo maɓɓe on, nde ɓe ɓaditoo ɓe kadi ɓe lootitotono ɗimmo. Ɓe loototono si ɓe ɓaditoo sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Laaɓal hino jeyaa e gomɗinal. Maa ɗum ɓe maaki hadis goo, "At-tuhuru shitrul iman, ma shatrul iman." Laaɓal ko geɓal gootum e nder gomɗinal. Naam, on jaaraama. Allah hokku baraaji ɗin. Jazakumullahu khairan. Min ko holaade mi on, on jaaraama toon dey. Awa, salamu aleykum. Wa aleykum salam. La mari ɗo landal, Ustaz. Awa. On jaaraama buy, min nanii bayanaaji e lande ɗen moodi, on jaaraama buy. Allah ɓeydu e naɓirgol yeeso, ɓeyda gannde ɗe ɓuri ni. Haray min landal ngal tigi, ko ɓay ɓe inna haray suddiijo e sonnaajo janano e gorko janano duwaaka jooɗodaade hiira. Kono mi yiyay ɗo toujours ano yimɓe hara ko ɓe siɓɓe, ko ɓiɗɗo yaay makko maa ko ɓiɗɗo kaaw makko maa bappiraawo makko, hara ɓe jooɗodi e salon o no heewi tew, ɓe fof ɓe hiiridude e gorko nder ton. Hara sonnaaɓe ɓen fayda, ya, ɓe wattaaki tawata no duwiraa no, ɓe watti, ɓe haddi gude, wudere, kono tawa ɗon fof gorko jana, ko on ɗon gorko no sate ko Islam no haani ɓe jombugol, no waawi ɓe jombugol. Kono hara ɓe jooɗodi, ɓe hiiridita toon. Mi yiyay ɗo noon ɓe innay toujours sonnaajo janano e gorko janano duwaaka wondude e suudu, ma ɗuuɗa yewtugol fanni ma yettira naɓa juuɗe salmondira. Haray ko honno ɗum ɗon no woniri jooni? La yiya ɗum ɗon e ɓeynguureeji men ni ko heewi. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hiɗe ko ɓe yamiri en kon e ko wonɗe waɗde kon hino seedi. Ko honno non addi ɗum? Ari e maako maɓɓe, "Bada al islamu ghariban wa sayaudu ghariba." Islam, diina kan ari ko ka hesun e yimɓe ɓen, ka hootay kadi ko ka hesun e yimɓe ɓen. Hiɗen janngude, si wattani hiila, enen banndiraawo meɗen, si en ari miñiraawo men to mo ɓurɗen duuɓi toowuɗi, ma miñiraaɓe men sukaaɓe ko nanndito e muɗum, si en ari ka suudu, seede ɓe teddini en, hara en aru visitugol ka maɓɓe, ko mo kala e maɓɓe ari hiwroo en, ko non ne'iraɗen. Ɗon irriti, ko noon ne'ira ɗen, ko en salmondir, ɗum ɗon woni hakkunde ko ne'ira ɗen kon e yaayiraaɓe men, e neeniraaɓe men, e jaajiraaɓe, e banndiraaɓe, miñiraaɓe, ɓe heccude fof muɗum, e ma heccuɓe en, ko noon ne'ira ɗen. Jooni noon, ɓay woni si en huutorii ka Islaam o yamiri kon, ma nde eɗen huutora, e to ɗen taw jannen yimɓe ɓen, ɓe annda, si ɓe anndii, ɓe ƴettanay hoore maɓɓe. O yii, ara noon ɗum taw problème on ko yen anndu. Anndugol ngol noon kadi ma anndingol ngol wonaa fof nde wootere, ko seeɗa seeɗa. No ardir noon ene laaɗo sallallahu alaihi wasallam duuɓi 23 Alqur'aana no cippaade, no waawno wonde nde wootere. Piiji buy ko seeɗa seeɗa changiri. Jooni noon enen hiɗen sutii haa ni ɗum ɗon no manki e nder musidal men ngal. Ko waawata ittugol ɗum noon ko sen ɓadike ka janngugol. Ko wallahi sen fof en faamidi, en fof en acciday. Sen fof en faamidi, en fof en acciday. Mi anndaa si tawi faamike yewtere an nden. Ko mankani en kon ara non ɗum taw ko faamugol binndi ɗin. Woɗɗitiiɓe ɓen ko on wasi ɓe woɗɗiti e banndiraaɓe men goo ƴettuɓe conci lislaam timmuɗi, ko ɓay ɓe jaɓi, ɓe faami. Hinaa forcé ɓe ƴettiri, ɓe yiɗi, ɓe faami. Jooni heɗitiiɓe ɓen ko ɓe heɓa ɗum ɗon kadi. Si tawi ɗum ɗon waɗaali, fitna on, ma ɗum hiwrondirgol gorko janano e debbo janano, ko be waɗa. Hinaa noon woni ko haray dey ko sunna on noon. Ko sabu haray anngal faamugol jamaa on woni waɗinde ɓe ɗum ɗon. Haray min ko mi tori enen e siɓɓe ɓen wowluɓe haali pular on. Jannen ɓeynguureeji men ɗin taw si jannen nokku goo. No ardiri noon ka aaya Qur'aana Allah fuɗɗori Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama, "Wa anzir ashirataka al aqrabin." Anndin siɓɓe ma ɓurɓe ɓattaade ɓen. Enen kadi, ɓay si en faamii diina kan, anndinen ɓen ɗon. Wota en ƴettu feloore, bugoɗen e maɓɓe kisan e hoore ɓe anndaa. Sinaa ɗum, ɓe jaɓoyta. Donc, Allah yamiri, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana." Noddir faade ka diina ma e hoore hikma e yewtere labaande. Hara min ko ɗum mi mari ko mi inna. Amma noon fii hiwrondirgol gorko janano, si tawi an a anndi yewtirɓe no faamora, Islaam on hino haɗi. Hollaaɓe jikku Lislaam, ɓe faamana e hoore maɓɓe. Wa billahi tawfiq. Ko mi faandi hara ko, ok, ça fait hara mi immi ɗo, mi yahi haa Belgique. Ko nder suudu, mi wondi nder ton, ko suudu. Meɗen jooɗi, min salmondira, kono meɗen jooɗi, men fof meɗen hiirudude. No darde ka dagaaki. Yon fof on hiirudu? Hii, e salon maɓɓe on. E salon maɓɓe on. Hii, ma e salon. Ko innaɗaa ko ya rippu gite maa ɗen. Ko innaɗaa ko ya rippu gite maa ɗen. A arii ka maɓɓe, e a arii a tawrii ɓe, an hiɗa faami Lislaam ɓuri ɓe. Haray si tawi ɗa waawi waɗangol ɓe yewtere diina ka nder suudu ton, ko ɗum ɓuri moƴƴude, si tawi ɓe jaɓay. Si tawi hinaa ɗum ɗon, ko ya rippu gite maa ɗen. Haray ko ɗum woni ko toraɗaa. Amma noon ko bee tun hiiri ɗon, ko siɓɓe maaɗa, a waawataa woɗɗitagol ɓe fii kamɓe ɓe faamaali diina kan. Si tawi a faami kamɓe, a woɗɗitike ɓe, kono ɓe faamirta. Haray ko ya ñentor doy, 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 haa heɓa ko faalaɗaa kon. Mi waɗana ma misal, ma mi waɗana on misal, o yaafoto. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɓe warno waɗugol umratul qada, ko ɓe na arno Makka, ɓe woni ɓawti ko ɓe waɗno sulhul Hudaybiya. Ɓe arno, ɓe tawno sanamuuji ɗin ka suudu, kono haɗaali ɓe wangi. Hiɗi nder ton, alaa ko ɓe añi ɓuri ɗum. Allah yewti ɓe ka Alqur'aana, "War rujza fahjur." Soɓu ɗiɗi woɗɗude ko sanamuuji ɗin faandaa. Ɓe accuno ɗi ɗon, kono ñande Allah okkunoo ɓe feere, yo ɓe ittir hikma, ɓe ittirno ɗi hikma. Haa nin ɗi sanamuuru artaali ka suudu Kaaba. Donc, na yo tigi woɗɗito ɓe, ko yo tigi ɓado ɓe, tindina ɓe no waawiri non. Min ko ɗum ɗon mari ko mi inna, wonaa innugol yo tigi fii ɓe, hiɓe wattu no ɓe watturi o tigi doguɓe. Non, min mi yaaraango on conseil ɗon. On jaaraama boy. Jazakumullahu khairan. O yaafoto non, no gasa on heɓaali ko faalɗon kon e juuɗe an. Kono non, jaɓee ko min mi yi'i kon. Haray noddiree hikma. Haray ko ɗum ɓuri moƴƴude. Haray na bugitagol fof nde wootere, inna bon, haray ɗum ɗo o ɓay ɓe ɗon wattori no harmi. Haray ɗon ko o tigi yamira ko yo rippu gite makko ɗen. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Yo worɓe ɓen, yewto worɓe ɓen, yo ɓe hippu gite maɓɓe ɗen, ɓe reena awra maɓɓe on. Jazakumullahu khairan. Naam, awa, acce jooni mi lanndoo ɗum ɗo no gasa hatton ɗo. Gasi ɗon jenta. Awa gasi. Oustaz, ko mi faala lanndagol ɗo, on tigi no heɓa piiwoy goo wonde ko aanini ɗum, wano anniversaire ji, ma woɓɓe ɓe jombindira haa duuɓi 10 ɓen na jooni, ɓaa ɓe timmini duuɓi 10 ɓe wondi nokku ngootun, ɓe arde ɓe jannga Qur'aana, ɓe ɗumanno honno ɓe invita yimɓe ɓe yaha restaurant ji. Jooni noon ɓe, ko ɓe invita on tigi ɓen na on tigi no, honno invitaama yo yahu. Wonde noon haray, toujours on tigi inna yahata, kono faalete waajagol ɓe, inna ɓe haray ɗum ɗon moƴƴa, kono ɓaa woɓɓe e maɓɓe on tigi waajoto, kono ɓaa haray annda aaya e huunde ko janngana ɓe inna ko nii e nii, ko ko nande kon ka honno ka bayaanaaji, haray woɓɓe ƴetta considération, woɓɓe noon considérata. Ko honno noon jooni haray ɓe torii on, ko honno on tigi waajortooɓe telen ma ngon senngo ɗon? Bismillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen tori ko mi yewti ɓe, ɓe mi waynitori e muɗum ɗo, waynodiri e muɗum jooni, ko yen noddir hikma. Diina kan, no Nelaaɗo maakiri noon, ka ari ka, diina kan ko hesun e meɗen, ka hootay kadi diina kan ko hesun e men, hara no woodi piiji buy ko en annda e nder muɗum. Ko ɗum woni addude o anniversaire. Jooni ɓen wonɓe waɗɓe anniversaire, mo Allah fodi yo wuuru duuɓi Allo, naam, Oustaz. Ok. Diina kan ka ari ko hesun, ka hootay kadi ko hesun. Jooni noon batterie on ka téléphone no heddi signe hun gootun. Anniversaire, si tawi ko heɓaynooɗo duuɓi 40, hannde heɓi 35, no heddani mo duuɓi 5 yo maayi. Est-ce que on no haani weltagol? Non. Si tawi woni ko sonnaajo, hannde o heɓi duuɓi 30, no gasa ko 32, no heddani mo duuɓi 2 yo maayo. O acca ɓe ɓiɓɓe makko. Si ko baabaajo on, o acca ɓe ɓiɓɓe makko. Himo darni château ka men. Himo jogii ngal télécommande. Himo naadi piiji ɗum fof muɗum ka nder suudu. O anndita e nder duuɓi 2, ɓe sortay mo ɗon e nder kasange um. Ɓe naɓa mo ɓe ka nokku ka ko tawata hara ko kanko tun woni ɗon. Goɗɗum ɗum wurin ko e avion luttata, goɗɗum ko e bateau, ko liƴƴi ɗin ñaamata, avion on suma dow hara ɓe surata. Hara no heddanii ma non hitaande yo ɗum ɗon waɗu. Est-ce que on no haani weltagol? No heddii duuɓi 5 maa duuɓi 2, yaha jonnite, hiɓe, no Allah imminay ɗiɗo e maa. Ko gooto e ɓen ɗon ɗiɗo woni arde. Oya on no jogii bulletin, ko ɗum woni, booklet maa ɗum, hono nete enveloppe, hollugol ma way, "Salaamun aleykum." Haray golle mon ɗen Allah no weltori, naate ka aljanna, "Tibtum fadkhuluha khalidin." Naate ka aljanna, o lutti nder ton. Maa ɗum, oya, "Wasiqa allazina kafaru ila jahannama zumara." E misal, soggeeɓe naadoyon ɓe ka nder yiite. O anndaa ɓee ɗoo malaa'ikaaɓe ɗiɗo, ko hombo e maɓɓe arata ka makko. Innooɓe ɓen, "Ayno werde maa ka aljanna, maa ɗa ayno werde maa ka yiite." No heddani mo hitaande maa duuɓi 2. Est-ce que on na wullugol haanuno? Si o inna mo waɗde anniversaire. Ɗum ko goo. Ɗimmun ɗum, si tawii o tigi no yiɗi Allah, ko yo yiɗu Nelaaɗo. Si o tigi yiɗi Nelaaɗo, jooni ñentinen Nelaaɗo. Est-ce que Nelaaɗo waɗi anniversaire? Hay nde wootere Nelaaɗo waɗi haali anniversaire. On wonɗo weltorde ɗon anniversaire makko, ɓe heɓi duuɓi 10 ɓiɓɓe jombindiri. Nelaaɗo duuɓi 25, ɓe wondi e neene Khadija. Duuɓi 25. Hella ɗon ɓe wondi e neene Khadija. Hay nde wootere ɓe addaali anniversaire, ɓe ɓuri mo ko wonda. No gasa ɓeyngu makko heɓaali hay duuɓi 25. Ɗum on wonɗo waɗde ɗum go'o. Ɗimmun ɗum kadi, si tawi ko ñentingol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ɓe wuuri duuɓi 63. Hay nde wootere ɓe waɗaali anniversaire. Est-ce que himo tampini o heɓay ɗin? Ɓen no foda aljanna. Kanko o anndaa on to werde makko nden. Awa teddungal e ɓen siɓɓe wonɓe waɗde anniversaire. Allah e tawi ɓe jentaade. Mika'ilu, himo tawa e malaykaaɓe ɓe Allah teddini ɓen. Mika'ilu, o wullino haa wo bateau reway ka gite makko. Bateau, si bateau waɗaama, ngal yahay few. Mika'ilu hino dari, koyɗe ɗen no feƴƴiti aduna on ley ga, himo dow ga. Himo wullude ñande o ñande, bi yiite ngen tagaa, ko o inni wo ko fii makko yiite ngen tagiraa. Ko honno Allah yewti non fii ɓen malaykaaɓe? Ibadun mukramun, la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ɗum ko malaykaaɓe ɓen. Ko ɓe yeddataa Allah bi o tagi ɓe. Kono Mika'ilu bi o yi'i yiite ngen nge tagaama. Ñande wo himo wullude, wo huli wata o naatu nder ton. O siɗɗo men, weetoroowo juulugol subaka, juula fana moggo ka alansara, juula alansara moggo ka futuro, ma hawtindira ɗi, juula futuro e geeƴe, ma ɗum ronka juulugol geeƴe hina waalo weetor, ma ɗum weetora ka subaka juula hela 10 o'clock, ma 10 heures bimbi. Ko honɗum on mari ko welto? Hay on o maapo ko taw e Allah ine mo waɗde anniversaire. Si tawi mo yiɗi ittugol sadaka, wonaa non. Ɓen wonɓe yaade fonta Alqur'aana jannga non. Wallahi, yo ɓe tuubu, ɓe rutto e Allah, ɓe lunndike sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Hay nde wootere Nelaaɗo waɗanaali ɗum goɗɗo. Fii goɗɗo no faala waɗugol sadaka, mooɓa yimɓe ɓen, ina janngugol Alqur'aana, senndita defte ɗen, oɗo juzu mo kala ka ɓooriniri ɗon, yilto ɓe hirta ma defe ɓe ñaama. Wallahi, kala wonɗo waɗde ɗum, ma wonɗo yoɓina yimɓe waɗugol istihaara, ko woni ñaamude ɗon, yo habbo ko yiite ngen o habboyto, so tuubaali o rutti. Haray min ko ɗum ɗon mari ko mi waajo ɓen waɗooɓe ɗum. Amma non o banndiraawo ɓittiiɗo, si yahay sifa ɗin haajuuji, hiɗen torii mo yo tabitu, yo innuɓe, jannguɓe ɓen inni moƴƴa, Allah yamiraali, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hay nde wootere waɗaali. Haray min miɗo yiɗi iwtirgol ɓaawo Nelaaɗo. Si o tigi haɓiima fii ɗa yiɗi Nelaaɗo, muñño. Haray wa billahi tawfiq. Naam. Assalamu aleykum, Moodi Albarka buy, on njaaraama. Awa. Awa, Ustaaz en, jooni haray ɗen waawi hattude ɗo, ɓay ɗo, tous les façons, lande ɗen ɗo, ɗe landana hannde. Gasi, ila mari information gooto mi mo hollata. Naam. Jentiiɓe ɓen fof, kala, fowde no mari accès YouTube. Yo tigi winndu gelatine, ko G fuɗɗori, GELATINE, siga ka anglais, maa ɗum ko ka français ko GELATINE, gelatine. No o tigi lappiri, ɓe waɗa e kisan gelatine de poore sifa ɗin vidéoji. Bonbon hoy hiɗen soodana fayɓe men, hino winndi Haribo. Wattane hiila, hino woodi halal e ko wonaa halal. Hino ka supermarché, ɗo e paykun kun naatu, ko ɗum ko woni ƴettude. Maa ɗum si ko an atti naatude, ɗa soodude fii ko weltinaa mo. Ko guri kose e nebban kose, fayfayiru ndun, ko ɗum gelatine wonaa moƴƴinireede. Jooni non, kan kala bonbon ko yi'uɗaa no wayi wa Haribo, si winndaaki halal, wota meemu. Guurin ko winndi halal kon, ko meemirɗaa, ko ɓay no winndi halal, eɗen hooli julɓe men ɓen waɗi juuɗe e muuɗum, e julɓe siɓɓe men ɓen. Kono non ko winndaaki halal kon, wota meemu. E kala ko winndi light, wano J, LIGHT, kala ko winndi light, reenoɗen e muuɗum. Mi alaa rentinde ɓuri, yo tigi ndaaru vidéo on, ko wano 10 minutes ni, miniti 10. Si o ndaari no gasa kanko tigi, o ɗuytoto e piiji buy. Haray, وفي الختام أيضا أسأل المولى جل وعلا أن يلهمنا رشدنا وأن يوفقنا لصلاح ديننا ودنيانا. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر كيد الكائدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم أعز المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اشف مرضى المسلمين. Yo Allah ndikkin nawnuɓe men ɓen. Yo Allah ndikkin nawnuɓe men ɓen. Yo Allah ruttu en ka meɗen hara ko en gaynuɓe. Mawɓe men nawnuɓe ɓen, yo Allah ndikkin ɓe. Mawɓe men selluɓe ɓe, yo Allah ɓeydu cellal ngal. Mawɓe men, ma siɓɓe men kala tampinaaɗo ka meɗen ton, e juuɗe laamu ngu, yo Allah jonnite mo no newori. Barmuɓe ɓe, yo Allah ndikkin ɓe. Waraaɓe ɓe, yo Allah waɗu ɓe yanɓe shahiide. Mawɓe men feƴƴinɓe ɓe, yo Allah yaafo ɓe. Kala nawnuɗo sattiraaɗo e men, enen kadi wonɓe ka leydi jananere ga, ma faalaaɗo hootude, ma faalaaɗo janngoyde, yo Allah newinan mo. Kala e men ko tata no moƴƴani ɗum aduna e laakhara, yo Allah newinan o tigi. Ɓe hajjoyaali ɓe, Allah newnan ɓe, ɓe hajjoya. Hajjoyɓe ɓen, faalaaɓe ruttagol ɓe, yo Allah newnan ɓe, ɓe ruttoo. Yo Allah waɗu barki e laawol kisal. Yo Allah waɗu barki e siɓɓe meɗen kippanɓe en barki e laawol kisal. Kala wonɗo jentaade laawol kisal, himo tawa kadi e kippuɓe laawol kisal. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.